Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Caggal yettude Allah e julde annabi o sallallahu alaihi wa sallam. Eɗen barkinoro ɗo e jime ɗe ganduɗa ko jime Alhaji Umar Al Fouti taw ko jime juɓɓinade e Pular e yamirore ceerno men ceerno Mouhammad El Madani Tall gonɗo ɗo e Zawiya mo ganduɗa ko Zawiya Alhaji Umar Al Fouti ene waɗi Zawiya o ganduɗa ko ɓesgu ceerno Hadi e gardugol ceerno Ahmadou Hadi. ɗum noon kadi e barkinorade hen kadi ɗo kadi e oɗo e Zawiya e ganduɗa ceerno Mouhammad El Madani ɗi duuɓi ɗi balɗe hande omo ɗo omo arde e almuɓe makko e dendagal musidɓe makko immade Sénégal ene jeeya hen ko ganduɗa ko Oumar Ndiaye Sall e Al Huseyni Ly ceerno Daha Sall e mini ko mo ganduɗa ene wiye ceerno Ahmadou Mountuga e Tall. ɗum noon e tawterede ɗo kadi ceerno men kadi ganduɗa ko mawnen ko bamen ko kawmen e ceerno Dayi mo ganduɗa ko ceerno Dayi mo ganduɗa ko mo Dayi mo Hadi Tall Hadi Mountuga Hadi Ahmadou Mountuga Tall eɗen mbiya yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane. Yontam ngare cimtoyen golleji Cheikh Oumar lollindo en lollini fota debtani. Yontam ngare cimtoyen golleji Cheikh Oumar lollindo en lolline fota debtani. Cheikh Oumar ko ɓalejo Afrique dari momtande fulɓe bajol. ñande Misra Oumara dadi waɗe ɓe jaddani. O waɗi mboto wanmi o nafe o jolni yane lanal dadal. Omo awja hawo gosni men e nder sewnde Tijani. Jimo wasa gawlo walla sa bambaɗo wallam jemen. Alhaji Cheikh Oumar ko Fuutanke Tijani. Heewiɗo gofniɗo hande e barke mane farni. Fiya beccene noddito magamuje Tijani. Heewiɗo barkeje ma ndewte ñaw e hokkere. Toɓo wañi yurmede Allah barkeji pamɗani. Heewiɗo waliyaɓe joom magamuje keɓi udditele. Ene famdi hono maɗa fandini ronni weɓani. Hoto limto ɓore makko joma walla koroɗa losa. Tawa barkene oriya haaloɓe kumnani. Kawis ɗo tego horata dosa lewro jaɓɓo. Ene sagi toyo wawɓe tawa lebbi kewani. ɗanniɗo fo kanko ɓore jajade ari adde jam. Omo awa nder ɓerɗe julɓe ha kuli Allah cuusani. Nde o noddi jihadi neɗɗo e jinle fo ngari. Hay ponji hay ndewri balle Cheikhu ngamani. Nde o noddi jihadi neɗɗo e jinne fo ngari. Hay ponji hay ndewri balle Cheikhu amani. E walla mbaɗi yetta ɓe warɓe fulɓe ɓe jeejota ko kulata. Bayiɓe Oumar kaɓa ngam Allah payani. Alpha Oumar ceerno Bayla arɗo Aliou Njerebi Hamadi Hamallade fulɓe ne cuusi jeejaki. Sawa dondo kamɓe botel sawa ko cimtan jimen. Loɓɓiɓe aljanna jombine ngori mayani. Wallahi ƴetto sasma ɓam joɓari ma nga boɗa. Cheikh Oumar kodda Adama Aissa Eliman. Gila Fuuta ha Toro ha Ñooro Bandiagara. Ndewene pele Cheikhu ngoppen amre moƴƴani. Salamuna mata safatil yadani. Ala Cheikhina Muhammadan El Madani. Salamuna mata safatil yadani. Ala Cheikhina Muhammadan El Madani.
سلامنا كلام دامي وكلا خزاما وكلا إقاد المفاصل بالجمان به إدارنا تهياتي من مريد صغيرنا في محبتكم متواني لذورتكم أتى وجديد أحد قديمنا في الزمان وفي المكان فذا مغانا العلوم بلا مراء وذا مهاد الأداء لنا المجاني وذا صغار الجهاد فهاج تالي هنا سالك سبيل إلى الجنان وذات البين قد صلحت لديكم وما ون لليتيم وللأمان وإساف المريد وكسو آر وإكرام الضيوف وكاف جاني ورث منزل فضائل من جدود بها وريف القديم والأقربان فكل المنتقى وسيد نوري وريثنا في سماء كالهسان TV on calminama on jettama on beltanama on calmini dennagal bandiraɓe kala eɗen ɗo hande Jawi Alhaji Oumar ɗo e Bamako e Tomikoro Bougou eɗen gondi ɗo noon e mawɓe meɗen e hooreɓe e Khalifa général Tijaniya hooreɓe diine e nder leydi e Afrique ɗo mbiyeten ɗum ko Mali e Sénégal e Mauritanie dennagal ɗiɗo diwanuji kala ɗum noon oɗo sa joni en dokkat Khalifa général Tijaniya o haala inde makko e yettode makko caggal ɗum o yewtana men seeɗa e gurdam e fulɓe walla wasiya en holko fulɓe kani wadde oɗo sa joni beele e caɗele gondaɗe oɗo sa joni ene gusto tengti noon ko fate kawral hande saabu eɗen jogui caɗele fate kawral ɗum noon bisimilla ma Khalifa général. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Pinal TV min calmitima on min beltima e goɗgol moɗon mbaɗon participer e ko yahata e aduna he ko mbaɗon participer e développement leydi ndi mbaɗon participer e développement leƴƴi ɗi surtout e leƴƴi ɗi jeeyaɗen ɗi ɗum ko hunde moƴƴere no fewi ne foti wonde ene wawi wiyede leeli wadde ni kono noon ko jogoru moƴƴude ko hayso leeli moƴƴat tan yalla waɗa hen moƴƴere waɗa on darotoɓe yoltude won e gueɗe alhamdulillahi pulagu ala mo wona pullo pullo yimɓe aynoɓe tan goni fulɓe aynoɓe tan goni fulɓe womarankoɓe ne gona fulɓe arabeɓe ne gona fulɓe fulɓe ne gona fulɓe fuutankoɓe ne gona fulɓe fulɓe ko masinankoɓe ne gona fulɓe pulagu ene yaaji ene heddi ɗon kone jogo tan askitinortoɓe ɗum walla ɓeɗo mbiyeɗa ko ɓe goni fulɓe kono aduna o fof ko aduna fulɓe ɗum noon en wawa wonde ɓe mbawa wurde ɓe mbawa yarude yeeso sona hawrude e koye mabɓe hawrude e koye mabɓe mi wiyani fulɓe denɗaɗo haaloɓe pular ɓe tan fulɓe aynoɓe fof ɗo mbawi wonde il faut ɓe kawra e koye mabɓe il faut ɓe ganda ko ɓe jahata ɓe ganda ko yahata e aduna he ɓe ganda kadi koɓe poti wadde aduna o ene yaaha eɓe hen donc ɓe poti yaadude aduna o ko waɗata ko moƴƴi fof ɓe poti wadde hen participer ɗum ɗon noon pulagu ko pulagu enen jiiruɗen pulagu ko ndimagu jiiruɗen pulagu ko l'islam jiiruɗen pulagu ko jambaragal jiiruɗen pulagu ko wasde toñde jiiruɗen pulagu ko toppitade haajuji muɗum surtout e oɗo zamanu mo gonɗen pulagu ne hatujini e ƴewtade hoore muɗum so pulagu ne hatujini e ƴewtade hoore mum pulagu sa ƴeewi pulagu Mali pulagu Sénégal
pulaagu Mauritanie, pulaagu Burkina, pulaagu haa yetti Soudan, haa yetti Arabie Saoudite, ɗi fof pulaagu ene heen koye jam ɓe ngonnoo. kono noon waɗi ɗiɗo duuɓi pulaagu ne dilli. eeyi pulaagu ene dilli. hen hunde ko pulɓe dillini koye mumen, hen hunde ko woɗɓe dillini ɓe. eeyi hen hunde kadi ko wasde paamodiral. eeyi koddiɗo ma il faut paamodira e mum. sa faamodirani koddiɗo ma ala no mbawɗa, ala ko mbawɗa yaade, ala ko mbawɗa moƴƴinde. kala ko moƴƴinoɗa koko bonata. ɗum noon koddiɗo ma aljaaru koddiɗo rabbi sallallahu alayhi wa sallam ni yamiri julɗo yo fonku koddiɗo mum no feewi no feewi no feewi. sibo kala ko mbawɗa dañde e jaam, so koddiɗo ma dañani jaam a dañata jaam. kala ko mbawɗa koddiɗo ma so dañi jaam an a heɓani, kañumne foftatako. ɗum noon yimɓe poti waddude battodirde hakkillaji, moƴƴina koddigu men, moƴƴina gondigu men, moƴƴina pewnugol mumen, ɓesguji mumen, moƴƴina avenir mumen, moƴƴina leyɗele mumen. ɗum woni pulaagu ko adi pulaagu ala somas. o nan soma ɗum na pulaagu ala somas. kala gonɗo hen so sukaɓe tokoson so jaroɓe duuɓi joyi jahata ndewa e ɓotine ngaynoya. sukaɓe ɓe mawɗuɓe seeɗa jewre golleje ne jahani ene ngaynoya. mawɓe ɓe jahata ene ngaynoya. rewɓe so pini kañumen pewnata cuuɗi, kañumen mahata cuuɗi, kañumen mbaɗata fofof. donc pulaagu nen ala somas. joni noon alhamdulillahi mbaylande ari alay saago mahlodiɗon henen somasuji ɗi wona ewna e fulɓe tan somasuji woni enayi partout. yoɓe tinno ɓe mbatta hakkille e koye mabɓe, mbatta hakkille e ko Allah fawe juuɗe mabɓe ko Allah fawe juuɗe mabɓe ko qima no feewi. te aduna fof ni hatojini hen, aduna fof ni hatojini e kosam, aduna fof ni hatojini e tew, aduna fof ni hatojini e guri, aduna fof ni hatojini hay e gallaɗi. donc ɗum ɗon noon fulɓe ko jogui ko recherche mawɗo so renama. e ɗum noon eɓe poti yaadude aduna, ɓe moƴƴina gaynaka ka, ɓe mbaɗa ɗum modernisé. gaynaka ka waɗe modernisé, moƴƴine. eliyo ko jawdi fina ɗo hande e hakkiloji sappo ne ñaamo hen arta. ene wawi ñamde nokku goto. ɗum fof ɗaɓɓi ko doole. doole ɓe jogui doole. ɗaɓɓi kadi ko pinal mum, so wono yimɓe sa wi mbaɗe noon cikkata ala, cikkata yoni ko wasi jawdi mumen ala. ɗum noon Allah wallu Allah wallu. Cheikh Oumarul Fouti on woni mawɗo koye mawɓe fulɓe jeeya, mawɗo e mawɓe fulɓe jeeya. woɗɓe ko wonamo kañumenne ko mawɓe e mawɓe fulɓe jeeya, ko mawɓe e leñol. leñol ngol Cheikh Oumarul Fouti yalti. ngol leñol ne foti farnorade hoore mum, ne foti ɓamtude hoore muɗum. siko Cheikh Oumar ɓamti aduna o, ɓamti leñol ngol no feewi. o waɗi participé e gurdam aduna o. donc kettani hen caggal ko noon yaari ni on yaari. Cheikh Oumar jibinaka halwar ko Sénégal, kono barke makko nani e nder Mali. eyyi adi o yinno joɗade ko Guinée. eyyi ɗum toon o yinno joɗade, o waɗa toon université makko, o wonda e almuɓe makko mo jangguina ha probléme uji hakkude makko e lamɓe wonnoɓe toon ɓe. ɗum addi ha o naati e jihade. wona ummoraki cuuɗi mabɓe yaade waɗode jihade. ala ummori ko yaade fewnude neɗɗo, jangguinde neɗɗo yo fin, jangguinde neɗɗo ɓalejo surtout yo jogo joom, yo wano aduna foof wayi ko ɗum o ummoruno cuuɗi mabɓe. jaggal ɗum noon jihade añɓe so tawi keftimama, hono no añɓe keftori Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. aduna Muhammad sallllahu alayhi wa sallam jibinaka tan wiine waɗa jihade. ala, jihade o heftimu. o haaldano koye hakkille, o haaldano koye ɓernde. eywa ɗum ɗon noon bonɓe ɓe jiiɗa kalda o e hakkille ƴoƴa, jiiɗa haaldude e ɓerɗe peewa. ɗum woni ɓe kaaɓe makko kanko nabi sallllahu alayhi wa sallam, ɓe mbare makko yimɓe makko. ɗum noon sariya l'islam e sariya aduna fof ɗo wawi wonde, ko wawi wonde fof sariya ene jaaɓi so tawi a fiyama ya wat défendre hoore ma. sa warama ya wat défendre hoore ma. ko ɗum woni ko annabi ko ɗum woni ko Cheikh Oumar ko. ɓe piya ɓe mbiye ɓe ɗum najo. ko noon leñol ngol ene yaaji. Cheikh Oumar barke mum nanɗo. sa yeehi a yii ko woni seggu ko, a yii sa yeehi a yii ko woni ñooro ko, a yii ko woni kuñakaari ko. ɗum fof ko barke, ko barke.
ceerno Saydou alhamdulillah wawa limtidde ko Cheikh Oumar ko e ɓesgu muɗum kono sa ummimo toon tan sa ari ceerno Saydou Nourou mo mbiɗa o ceerno Saydou Nourou kadi ko darande wonde o darti e nder tarikh he ko darande wonde o darti e nder tarikh he Allah o jibina ko ga e Mali kono o mawni o wuuri Sénégal o wuuri e Mauritanie hebu toon o janggi o arti o jooɗi e Sénégal o gollodiri e aduna o fof o gollodiri e aduna o fof gollodiri e Afrique o fof gollodiri e Europe e lamɓe Europe o gollodiri e mumen o waɗi participé e Afrique yo heɓ hoore muɗum yo heɓ indépendance muɗum o waɗi participé e gouvernement ji darinoɗi fof pour yidde neɗɗo surtout neɗɗo ɓaleejo yo waɗ participé no boɗejo waɗirta participé e aduna ni no wurde aduna ni ɗum ceerno Saydou ko ɗum wonno golle muɗum ɗum wonno kiram muɗum ɗum noɗi alhamdulillahi mo wondi toon e ɓesgu talɓe ɓe wonɓe ga ɓene garane tawmo toon ceerno Madane Mountaga Boussegou ene aranno tawdemo toon ceerno Madane Mountaga kañum e babam janguidi Yatar ceerno Haadi janggi hoore ñeewo seeɗa wonko janggi hoore ñeewo kañum babam Oumar Ahmad on heddi Fouta woni ɗo e Nioro donc minen ko wonani min e Mali ko wona seeɗa ko wonani min e Mali ko wona seeɗa ɗum waɗi ko jaam min jiiɗi ko jaam Cheikh Oumar yiiɗi ko jaam ɓesgu Cheikh Oumar yiiɗi jaam Cheikh Oumar yiɗani aduna o fof Cheikh Oumar yiɗani ɗum ko jaam ɓesgu mum yiɗani aduna o ko jaam sibu presque aduna o fof presque ko leydi mabɓe ko bandiraɓe mabɓe sa limtiɗo ɓe goni a wawa gasnude ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin yo jaam waɗ fitina so waɗi yo waɗɓe fitina ɓe jooɗo kalda fitina wawa wadde aɗa suuɗo meɗe suuɗo eɗen ɗum jaam jimtaki hen il faut kuccodiren kalden jooɗoɗen deglen probléme uji men mahen ɓesguji men mahen leyɗele men jarani yeeso sibu won ko heewi ne manquiri en ɗum ɗo fof noon ma jooɗde ma yewtide ma haalde ɗum noon mi anda so tawi kalifa o so tawi won konngol ngol haalata hen mi salminimon ñaaw fo ka a waleñumanno ne fana développement ɗo e kam mañininga femino no fenkorowi abi min no kam ne folo la fogana sesi sama aya be fay ne ati min do Fuuta kono nana ati min do Mali kono nana ati min do Mauritanie kono nana aka dogon bina awndi do ala nayi ke femi mo ka nga jenayi ala ya kay mi fana abanye don aba barake donc ni yale ñina na fm viale be fenno ne bangane nga mi don do Fuuta la nga amba fo amba fe télévision nga keccugo ala ka temoka amba fa ka keccugo ala fa ngo fi ko ala ka do ano chen nga baji ya télévision d'abord kuna funi de kamo informer télévision ma d'abord mamunu ñwan nani kam ñwan toro kamo to tien ka jamana din kuna funi femi mbi jamana kono an femi jamana ko donwa min mene fe ka fay o assalamu alaykum to Ceerno Mahi Mountaga Lamidou Julbe Segu no o jibina ko e tinare ɗum o roni e bamma ko bamum roni ɗum ko e bamum donc tinare nde ko noon ni fof ko Allah waɗi ko yo won tiitonde Allah waɗi ko yo won jooɗo ɗon o tani ko jooɗino e ko Mountaga Cheikh Oumar am bamma ko jooɗi Mauritanie jibini toon ko ko ɗum o tawi yeey ko mbiɗa ko neɗɗo noon so tawi waɗi ko moƴƴi yo yette ñagane Allah kisal yalla hisnumo hisna en enen fof yalla hisnumo hisna en enen fof jarama no feewi télévision ko hunde moƴƴere ene walla yimɓe jokkodiral walla qad wassalna lakumul qawla alhamdulillah min newnani on haala no jokkodirɗon aduna he yo Allah reena ɓesguji meɗen reena leyɗele ɗe yalla addu jaam e leyɗele ɗe addu kawragal e leyɗele ɗe hakko e itta fitinaji ɗi
صلى الله على سيدنا محمد. بدمن تبود جار شيخنا عمر gorko fuutan ketoro woni Umar anje ɗo o diine arañi men Umar fuutamal dama sabu dañi Umar nde ɓoroɗo o muyi lomtongal Umar fuuta foore no tete Umar nde ɓoroɗo o muyi lomtongal Umar fuuta foore nde no tete Umar ɓe wara ɓe danino ɓe yaadode Umar barkenene feeñi hande ngam Umar waliyaɓe mbasorima golle ma Umar almudo Tijane teɗo woni Umar ene satti weɓani yiide hono Umar bode jogiro ɓalejo koye Umar oyuma soyane sabu dañi Umar rewɓe tinna mbele dañol Umar hay Makka ene andi golle ma Umar lamɗo rondi Makka kema Umar hay jobo Adama ay setal Umar koɗo subakanage hoore woni Umar Allah yo e do barke ma Umar futa he walom to hono Umar